he shi hollel numa do en an haɗa selli am ko woni ade selli ngara lerda e dow leso mbiyaare jamala e dow am ni haɗam findin no tawa mbiyat leli anda hon ɗanori mi haɗam findin min haajam ko woni no danirda haajam ko woni hen an ari ado lele dow lesam jetta ngafla o mbiya kam ayi an noon fati wal ayi an noon probléme ma o haɗani doora dañde probléme noon an a tawi kam less joni joni mbeɗa wiya mbeɗa waɗa présenté e ma mbiɗa a sohlani andudemi kadi tawa mbeɗɗano haɗam findin jemma le fou mi sohlani andude to gummida mi sohlani andude an woni ley quoi ayi an tawi ka luubiɗo ama andu min ɓuurma luubade laabi 95 ha min ɓuurma luubade de ayi oɗo suudu mi rendata e ɗum e gorko sabu ana andu ko suudu jari hendu gorko min mi wofota anne fa por mbiyami ɗo nangam fa por mbi en jettoya fa por sa witi kam noon mi kasa anne meppoye ladde mbimi sa witi kam noon mi kasa guiyel ma ayi mi kasa guiyel ma mi wattete debbo joni a feni mi ana feni mi wattate debbo de ana wawi waddemi debbo ya tawtam mbeɗɗano tan lijitan wona mi haalanama gueɗe ma mi haalanama gueɗe ma ka luuɓiɗo an haɗa rewi toro min mi rewani min komi bandi noon ana wona anda min komi bandi komi agresseur an hay por a wonani komi agresseur te mami holluma a wona hay por ay nane sane ne garmi dahar nde ko kolbes aɗa andi kolbes ka ngaha anda ko woni kolbes kolobane toon jippin an haɗa yowana bagasuji ma haɗa waɗi o piluere ɓesɗo kecce mbiyami ɗo fustere oto wiyem be ayi mbimi ko sika tawti kam mbeɗɗano haɗa ɗuminami mami waɗma ko boni oto wiyem besɗo suudu rendata ɗum umma ɗum ɗon min mami ware keɓa ya ladde mbimami rim yimɓe joyo mi wari dumen Fuuta namnomi amalinaɓe ko ɓen gandimi mbimi mi wari yimɓe jeeyo Fuuta dahar ɗo mi wari do 3 personnes keɓorumi ko soppudemo boom keɓorumi ko soppudemo ɗo e nder suudu he holi on a yiye sa renakimi mi soppeta ha mi soppa lesdi min tawata mbeɗɗani haɗa wiya haɗami findin haɗa waɗi o magna dontoɗo sakuji keɓorumi ko fiidemo ɗo jasiji ha mayde foɗma min ɓeta haɗa yiya e affaire ko nanata jungo hanko meppe mbimami ko ayi ko nanata immo ɗo wata wulnu ɓandam ɗum mbimami ko mijotoɗa ko mbimami ko ya immo ɗo tawa mbeɗɗano haɗa ko mijotoɗa ko mbimami ko haydara renomi de anda kam mi sohlanima andu mbimami anda kam et puis tawa kam ɗo mbeɗɗani anda hoɗo min gorko yewata kam wallahi gorko yewata kam baɗo lom mi yurmata ko immo ɗo mbimi mi yurmata komo mi warete mi ubuma e suudu ndu mi warma do en an anda kam 2 minutes rokkam 2 minutes an suudu ndu ma ladde wadda haydara mbima sundu a rena kimi ayimi soppete mbimami ha mi soppa lesdi ma soppa mbiɗa ha mi soppa lesdi an ko soppanmi ko wona ka gorko mbimami ko immo ɗo a naati suudu gorko mbimi a naati suudu gorko ka gorko min beta men komi gorko eyyi so tawi a naati min beta komi gorko dara ano ɓir ha ye o min wiyata beele komi gorko allo boña eyyi wiyanam rimka yo neldem jawdi ndi e horaire Cheikh Diobo anani boña yo coupe eyyi boña hokkam seeɗa mi haalde e yero mom noddira anani hokkam rimo yo coupe téléphone eyyi wi rimka yo fat seeɗa ok voilà rimu ka mi anda rimu ko ayi kawdimi ko woni ko oɗon gandi saabu ko onon mbaɗi ko woni ko ha ina dérangement e nder gollam mi no gondirimi ni min a faami won hen gueɗe min mi jaɓata ɗum ko woni non min mi jaɓata ɗum saabu min mi wona boy e holko woni mi wona wojere mi wona mbati a faami won ko ganduɗa aussi mi watta ɗum accepté min komi neddo tagaɗo banni adama mi rendinta kadi won hen gueɗe min Fuuta ni mi meeɗa waldude e gorko min mi waldata e gorko Fuuta saka noon mi ummo Fuuta mi ara ha Dakar mboɗo walde e gorko ha hendu gorko min hendu gorko no jeefa berndem nde saabu hendu makko min hendu makko ça me donne envie de vomir le hendu gorko oɗo noon zone tamate oɗo
o baɗo no tammata mi anda ko cappatel mi anda ko tammata mi anda ko lokkati a faami suudam taw moom omo talli elle mbati anani won ko ganduɗa noon min mi jabata ɗum min mi watta kadi min mi waldata e gorko mi waldata e gorko koy mboɗo mooli Allah mi waldata e gorko jinmi ko réglen oɗon détail deuxièmement affaire bandiyagal mo yeyata kam o kanko wona bandi kanko wallahi wona bandi sabu min de man mi siris nan mi dahara ko kolwes aɗa andi kolwes kolbani to yeyete Pugujaye o toon jippimi mi yeeyi jorok mi yeeyi 15 mi waɗi 15 2 mois Yoro Yoni est-ce que ça va d'abord an yero ko an fori jogade compréhension e muñal an o so ari mi wi goggoma Yasine yo nawmo dow ko sabo gonɗon gondiron e dow jaam suudu ko suuduma kono ko min yamir goggoma Yasine yo nawmo dow gonɗon toon aɗa andi kay o arta mboɗo jippinama e nder suudam sabu aɗa andi sundu ko min e goggoma Yasine gon toon rutti suudu sukaɓeɓe comme cogɗo ɗum sukaɓeɓe ko yaaɓe vacances galle bamma ceerno Moussa Tall keɓe artoɓe bientôt natti woɗɗude gueɗel ɗimmel ngel an yero min cikkannomi ko an aɗa jogui haqqille ngam wawde muñde saabu koɗo muñante o addi ko jawdi mum so gayni yeyde ruttoto ɗum minoto ene weewi muñande juulani ɗo so julde fanima so jawdima ko gasi e so gasani ko duttiɗo wuuro makko on kay ne weeɓi muñande kono ganda noon hande so jingere no wooda walla mboɗoɗo favorisé ko an woni baɗam an jingantumi walla mboɗoma favorisé e dow makko artir haqqille ma o muña galle o ko galle ma sundu ko suudu ma andu ɗum joni pourquoi mo waɗami molas pourquoi mo waɗami molas kanko o dañi doole o suwa ardi et puis o dañi doole mumin mi ala e galle o mo waɗami molas o jetti jungo makko ñaam on waɗi ɗum e walaɓe makko bale ko holludemi omo mofti jaasi pourquoi mo waɗa mi muñana jaasi mi jogorani wadde ɗum e aduna mi muñanta jaasi o wondet do ko galle mon ni o wi ko galle mon yero galle o ko galle ma hen jeeɗa ok ko galle mon mbaɗe ko beele ɗon ɗum sagi gaddon mo ñookon mo ɗum e yam ko vraiment yero min a tampini kam a loori kam tampudi e galle o sabu komo mbaɗaɓe e galle o ko fof vérifie tout mais vraiment oɗo badiraɗo tampini kam badiraɗo baɗno yero welani dañde o est ce que ça va hoɗem tan ɗanade o ɗum tan ko ndu suudu on nde ko ɓoɓdi kam ɗum kam anda wonngol jaangol immata cuddimi ko fof haɗani mbiɗa jangay ha joni an kaw anne ɗuminta o darap anne yimɓe cuddo anne mbeɗen mayanguji aɗa andi ko woni mboɗo mooli Allah wallam cuudnu koko jangi mboɗo mooli Allah koko hiiri mbimi cuudu so jangi min Yasine tottuma darla do ko darlam ko mbajjam min addi ɗum Fuuta wertu tan kawren enen fof mi wertani mbimi ana yañu tan goto kala yo nangi hamburu mum gandumi ko an kam ka keefere ngol jangol a wallata kam mi suddo e o ɗum ɗo seeɗa
wallahi aɗen tooñen wona aɗen tooñen wallahi aɗen tooñen ete koko hiiri haala hiiri wiya jamma mi wawa ɗum ɗon aɗa tooñen c'est ça e ngel ɗo affaire el kam a wawa ƴewde taw ko kanjum taki suudu ndu jaangi he ƴew fewnude ɗum ɗo noon oɗo affaire o matériel o a ƴewata ɗum a wawa woppudemi anne ƴeew ɗum ɗo kay mi jeewani min waɗi ɗum e suudu ndu min waɗi ɗum e suudu wona mbiɗa wona suudam wona mbiɗa ko wona suuda jangol ngol ko ɗo immoto ustinam ɗum walla ƴeewano mbaɗɗa ɗum min mi wontima ɗumin no jangi to gussatmi ɗum ɓayde omdo ngo koko udditi kay omdata ɗum ƴeewa beele ma ɓuuɓ seeɗa kalde bonnuɗa kake jannane ka joɓo ujjarne ko ujunaji 500 ujunaji temedere e 500 eyi o kam ɗo kam mi sutto seeɗa ko mbajjam wayi s'il me plaît woppu mbajjam s'il me plaît woppu mbajjam oto tooñ min mi suddata e ma way comme no debbam cuddimi min mi suddata e gorko naato e ngel kuɓa yelmi ƴeewa beele ma ɗum ɓuuri seeɗa ɗum jangi ha ɓurti gandumi ka bonɗo ka keefeere bonɗo bo ka keefeere ga kam hay so tawi no luuɓini e nde samorde seeɗa oye taarode mbaalataɗe suudu ndu ma luwam suudu ndu tiiɗina mi hattay neɗɗo joɓa e to lijjidde ɗum ɗo ha ɓurani mi tasiongam o hombo jippo e kardiakam o gon ɓuuɓo kaka hen samori seeɗa bo neɗɗo o ini won sokor hon woni o min joom suudu o jooñi noon mboɗo kuuja coofe huuɗon mbimami huu e damal he hoɗen mbimi kuwa ɗon mboɗo kuuja coofe mbiya halluji wallahi hay sa huuwi ɗon mi ubbittama a udditta suudu wona an jeeyi kiling ma an jeeyi kiling ma min jeeyi duusa wonde ma risde wone ɗon ay so yiɗide hendu coota kam ma wone ɗon andene de ama huuɗon goto men fof e suudu eyi ƴetti suudu kuuɗi wona ka lomowo huuɗon ƴeewa ɗon wal ɗon de ko heddenma ko fof ya waala jaɗon de so allah jaɓi de ama huuɗon kala comme kubow kili ñalawma comme kubow kili wendogo comme kubow kili sa jooɗi comme kubow kili o ko jamma ñalawma or n'importe quel heure an andi de kiling ma